محمد ذي البيان حمدا لمن قد سقانا من كأس ذوق. Ceerno Cheikh wi صلى عليه الكريم ما مد كفا يداني. الحمد للآمر بالدعاء في حال شدة وفي رخاء، حمدا يدوم مثل ملك الله يجري مع الدهر بلا تناهي. صلى وسلم على ذي الفضل محمد خاتم كل الرسل، وآله ذوي الهدى والكرم، وصحبه الهداة كل الأمم. ما دام مرفوعا إلى السماء أيدي ذوي الحاجات للدعاء. صلى الله عليه وسلم. Caggal yettude Allah e juulde afo kodda gorko gooto fittaandu leñol woni Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. En ngarti e yeewtere men wiyeteende Wattu Hakkille ɗo e tele men Tele Mbedda e gardugol Obama e yaadiiɓe muɗum. Kala altine so tawi woni waktuuji 15, en ngarti nganama yewtidde e banndiraaɓe ɓe. Ala kulli haalin, hannde cuɓani-ɗen won musidɓe e wiiɓe yen cuɓano ɗumen toɓɓere ko faati e aduna. Aduna o holno wayi, e aduna o holno sifori, e holko woni akhir zaman. Ewa, ɗum noon, ala kulli haalin, ma en ngartu heen, ceerno men, Ceerno Ahmadou Mabo Wasa Kodde, e ceerno men, Ceerno Moussa Ba to Feeral, wondude e Majlis Tadrib fof, wondude e Mahadara Neylul Marami, e Cheikh Oumar Anne, kamɓe fof en ngarti, en calminiiɓe kadi, en nduttiima e toɓɓere nde ɓe mbii nde. O wi ko, "Ala kanati dunya ghururan wa batila, fakun haziran minha wala taku ghafila." Ceer Cheikh wi, "Ala innama dunya ka ahlami na'imin, wa rihin taji yawman wa yawman tudabiru." O rutto wi, "Ala kanati dunya ghururan wa batila, fakun haziran minha wala taku ghafila." Holko tagi aduna? Fa gharrat rijalan jammatan wa nisa'uhum fa saru lil khusrani wa sarru habaila. O wi, "Ala innama dunya ka ahlami na'imin." O wi, aduna way kono koyɗol neɗɗo ɗaaniiɗo. Neɗɗo ne hoyɗa ko weli, o fina, o yiya ko metti. Neɗɗo ne hoyɗa ko metti, fina, o yiya ko weli. Wadde ka ahlami na'imin. Wa rihin taji yawman, te wa yawman tudabiru. Sahaaji aduna no adda mbelamma baaɗo ni, sahaaji aduna no adda mette baaɗo ni. O rutti o wi, "Ala kanati dunya ghururan wa batila." Aduna wonaani so wonaa koomte, wonaani so wonaa nganndanma puunte, wonaani so wonaa nganndanma dérangement, aduna a wonaani haydara. E fakun haziran minha, o wiima aan neɗɗo ya reento aduna o e pitti muɗum, ya reena aduna o e caɗeele muɗum. O wi aduna, fa gharrat rijalan jammatan wa nisa'uhum fa saru li khusrani wa sarru habaila. O wi aduna funti worɓe, aduna funti rewɓe. Aduna funti neɗɗo mo ngannduɗaa mo Allah wiino, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagiraani yimɓe e jinneeji so wonaa yo ndewam. Allah funti on neɗɗo haa watti hettude walla ɓoornaade walla nganndanma ñaantoraade kono haɗa ɗum rewde Allah. Wadde on aduna funti, hoomti. Debbo mo ngannduɗaa mo aduna funti woni debbo mo ngannduɗaa kettuɗo comcol mum waɗi heen ko wiyetee xar, eɗen nganndi xar o juulata. Aduna funti debbo mo ngannduɗaa baɗɗo pacal. Aduna funti debbo ɓoorniiɗo laral basal. Aduna funti debbo baɗɗo manñet walla amullox. Aduna funti debbo baɗɗo hefuuji walla baɗɗo hawajib walla debbo baɗɗo nganndanma cheveux naturel walla debbo mo ngannduɗaa taw ko baɗɗo lippo muɗum waɗi 24 heures muɗum. On saha salligi yonto o waasa salligaade o tawama sababu no puudar gonɗo e ɓanndu makko walla 24 heures gonɗo e ɓanndu makko walla nganndanma lippo gonɗo e ɓanndu makko walla nganndanma ko wiyetee hefuuji ɗi o waɗi e ɓanndu makko walla ko wiyetee angle uji ɗi o waɗi e ɓanndu makko. Ko nanndi heen, ko nanndi heen, ɗeeɗo geɗe fof aduna o funti debbo o haa ngannduɗaa debbo o saliima rewde Allah. Kadi mbiɗen ko ngannduɗaa hoore ma kala neɗɗo juulɗo, wa man salla bi ghayri wudu'in amidan fa huwa kafirun wal iyazu billah. Mbiɗen kala neɗɗo juulɗo tawa aldaa e salliga, on neɗɗo ko keefeero. Holko woni juulde aldaa e salliga? Ko poɗɗo salligaade, baawɗo salligaade, dañaani kene haɗa ɗum salligaade, o rutto o taamo. Njiya neɗɗo o ara o ñaanto sababu nde puudar makko walla sababu nde lippo makko walla sababu nde nganndanma o pose cegneeji makko woni nganndanma, o waɗa angle uji makko walla waɗa nganndanma hefuuji makko, o taamo pourquoi ko ñaantori ko hade ɗum haɗde mo rewde Allah. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Allah wi onon yimɓe ɓe, mene cikkiron tagirmi on ko pijirɗe e belaaɗe e goɗɗum e goɗɗum, onon kam cikkoton rendez-vous alaa mo nduttotoɗon e yam. Neɗɗo, law kana zal lubbi la aykana annahu ma kana unshiya batilan aw andadi, kalla wala lil khuldi fi dunya wala li yakun akta ashir radi. Neɗɗo, a fuɗɗiraaka pour haa keddeɗaa e aduna o tan. Alaa ka puɗɗiraaɗo pour ngaraa e aduna, mbaɗaa devoir ma e aduna o tan. Kono noon, gila yimɓe ɓe nganndi 100 000 njejjiti kamil. Gila yimɓe nganndi Saamili hankadi njejjiri kaamil, walla njiya wonde ko wiyetee diriyanke ɓurani yimɓe wonde diiniyanke. Njiya keewi diriyanke taw o wonaa diiniyanke. Kono mboɗo sikki so a nawlirii ɗiɗi ɗi fof ɓuri, ngonaa diiniyanke, ngonaa diriyanke, moftoɗaa diine ma, ma ahsana diinu wa dunya iza jatama, la barakallahu fi dunya bila diini. Aduna mo gonduɗo e dañal gondungal e diine, Allah ne yiɗi ɗum, sharia ne yiɗi ɗum, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ne yiɗi ɗum. Aduna mo ala, mo ngannduɗaa belamteeje aduna, neemaari aduna, kono noon aduna o aldaa e diine ma, oon aduna barke alaa heen, te Allah waɗataa heen barke. Woni aduna o fuunti, aduna o hoomti, aduna o o sattini, aduna o ngannduɗaa ma o ɓittini, haa yimɓe ɓe natti rewde. Ɗum woni rewɓe ɓe. Fa gharrat rijalan, aduna o hoomti worɓe. Holko aduna fuunti worɓe? Njiya neɗɗo mo ngannduɗaa ko jeune tokos, poɗɗo liggaade, waɗa avenir muɗum, walla poɗɗo dañde, hay so ko becek waɗa, walla hay so tawi ko taabal jogo, ko on daroto e mbedda, ene wiyee tello e mbedda, aɗa agresse yimɓe, aɗa viol, aɗa ngannduɗaa ma, aɗa goɗɗum e goɗɗum, aɗa yaada bakka perek, luɓam mees, fiyam jemp, luɓam hamarta, tournanam ga, hankadi njiya mees gooto rulla e cinq jeunes, holɗum ko galère saabi? Njiya yimɓe njoyo walla njeegom ene cimmo, gooto fof ngannduɗaa ma ko cinq personnes ɗi fof eɓe njogii, eɓe rulla mees gooto, aɗa anndi ko galère saabi. Alaa sago yimɓe ɓe ngannda aduna o fuunti gorko, haa o natti faarnoraade innde nde baamakko rokkunoo mo, o watti faarnoraade innde nde ngannduɗaa ko taw ko heefereɓe njeyi ɗum, taw innde nde, nde askilinta ko e lislaam. Sinno a liggino haa ngannduɗaa hoore ma lislaam ma ñiimɗa, innireɗaa ngannduɗaa hoore ma comme ça wiyeede Zunnurayn, walla mbiyeɗaa ngannduɗaa hoore ma ko Sayfullahi, walla ko nanndi heen. Ay, ɗum ɗo ko inndeeji ɗi ngannduɗaa ko ɗi lislaam remarque, rokki ɗum yimɓe ɓe. Kono noon Allah wiyi en, "Wala tanabazu bil alqabi, bisa lismul fusuq ba'da al iman, wa man lam yatub fa ulaika hum zalimun." Njiya neɗɗo ara naata e Facebook, wiima min mbiyeten ko Minachou, walla o ara wiima min mbiyeten ko Biha, o ara wiya min mbiyeten ko Doucet, o ara wiima ngannduɗaa hoore ma mbiyeten ko ngannduɗaa hoore ma ko Fatis, o ara wi min mbiyeten ko dal ko ngannduɗaa, o wi min mbiyeten ko Dajju, o ara wi min mbiyeten ko ngannduɗaa ko inndeeji, ɓe ngara mbiya ko Rihanna mbiyetee, ɓe ngara mbiya ko Nicki. Kadi Allah wiima, "Wala tanabazu bil alqab, bisa lismul fusuq." Wata change inndeeji mon caggal nde jawdi hirsaani, mbiɗon inndeeji mon, ɓayde inndeeji ɗi ngartata e nder lislaam. Ɓayde inndeeji ɗi askilinta ko e lislaam. So innde nde haalaama tan, adde siftinta neɗɗo lislaam, wadde mbiɗa ko wota change innde nde. Njiya neɗɗo innde nde Aboubacry no e moƴƴude, aduna o fuuntam, o wiya hoore makko Abson, ƴeew Aboubacry Siddiq. Njiya neɗɗo innde nde Sayyidina Aliyu karramallahu wajha, o wiya hoore makko Alvin. Njiya neɗɗo o wiyetee Umar, o wiya hoore makko Umzo. O wiyetee Usman, o wiya hoore makko Zo. Ay, o ɗo ko innde Aminata yummum Rasulu sallallahu alaihi wasallam, o wiya mbiyeten ko Minachou. Oɗo innde Khadija, debbo mo ngannduɗaa gadiiɗo jaɓde lislaam, holno wiyata hoore makko Dika? Firti ko aduna o, fa gharrat rijalan jammatan wa nisa'uhum. Sirin Tuuba ene haala, Sirin Tuuba wi en, "Waktumu hasanatikum kama taktumuna sayyi'atikum." Woni wasi makko cakkitiiɗo e nguurndam makko. Oɗo Sirin Tuuba ene haala, o wi, "Waktumu hasanatikum kama taktumuna sayyi'atikum. Wa kullama saghalakum an ta'ati mawlakum fatrukuhu. Wa kullama jarrakum ila ta'atihi fatlubu. Wala tubghidu ahadan illa lillah, wala tuhibbu ahadan illa lillah. Fa in fa'altum zalika kuntum qawman mardiyina mahbubin inda Allahi ta'ala." Ay, firti o wi ko yo yimɓe ɓe cuuɗ bonɗi mumen no cuuɗirte moƴƴi mumen. Mboɗo sikki neɗɗo mo ngannduɗaa jaaɗo o ɓoornaaki, jaaɗo o suuraaki, jaaɗo o teeyaani, oɗon neɗɗo o suuɗaani moƴƴi makko saka bonɗi makko. Kadi o wi ko, "Wala tubghidu ahadan illa lillah." Neɗɗo woto tikkir so wonaa sabu Allah e Nelaaɗo muɗum, neɗɗo bonna diine mum tikkana ɗum, walla neɗɗo o fewna diine makko jiɗa ɗum. Kono enen keewɗen anje Obama tan ko mo ngannduɗaa ko mo jogii avenir, omo yiɗi liggaade, tan ngañen mo, taakalen mo pour woto yah. Te so yehi, so ko addata ko ene waawi ndenndene makko. Ene ko ɗum ngañirten neɗɗo. En ngañirta neɗɗo wonde o bonni, ngañirten neɗɗo ko mona fewnana hoore makko. Kono laysal baliyatu fi ayyamina ajaban, bal salamatu fiha ajabul ajab. Laysal jamalu bi aswabin tuzayyinuna, innal jamala jamalul aqli wal adab. Laysal yatimu alladhi qad mata waliduhu, innal yatima yatimul ilmi wal adab. O wi, "Laysal jamalu bi aswabin tuzayyinuna." Ay comci ɗi ɓoornata ɗe, wonaa ɗum woni cuɗaari. Wonaa ɗum woni ñaantungal, wonaa ɗum woni neɗɗankaagal. Hol ko neɗɗankaagal? Laysa al jamal bi aswabin tuzayyinuna, inna al jamala jamalul aqli wal adab. Neɗɗo ñaantorto, neɗɗo yooɗirte, neɗɗo fasnirte ko ganndal mum e needi muɗum. Wara waas ganndal mbaasa needi, sa ronki ganndal jogo needi. Laysa al yatimu allazi qad mata waliduhu, inna al yatima yatimul ilmi wal adab. Ɗum ko bone aduna, ñaantoraade wutte, ñaantoraaki hakkille, ñaantoraade wutte, ñaantoraaki diine muɗum, ñaantoraaki ko wiyetee needi muɗum. Aduna o yettiima haa nuunɗal ngal fuunti, hay ko wiyetee nganndan ma jannguɓe walla mbiyen seeremɓe aduna o fuunti ɗum. Wa iza su'ilta bima jahilta fala takun mutahaziqan mutasarri'an bi jawab. Al ilmu bahrun la nafada li ma'ihi, kam qala la adri ulul albabi. La ilma indi laysa aybun qawla, al aybu an yufta bi ghayri sawabi. Ay, wa iza su'ilta bima jahilta fala takun mutahaziqan mutasarri'an bi jawab. Aduna o ko ngannduɗaa ko mélange, aduna o ko jiiɓi, gooto fof no woppi poste muɗum. Debbo o nan yalti ene waɗa ko wela, ganndo o nan yalti ene waɗa ko wela, human binni nan yalti ene waɗa ko wela. Mboɗo sikki noon ko fotnoo haɗeede, so watti waɗeede, to foti haɗeede, mboɗo sikki alaa kaɗoowo ɗum. Ko fotnoo haɗeede, watti waɗeede, koto foti haɗeede, eɗen nganndi alaa kaɗoowo ɗum. Alay sago aduna o ko ngannduɗaa, wa mudayya'un ma laysa yabrahu da'iman ma'ahu ala marri al-wujudi sarmadi. Ay neɗɗo omo yeebi ko wondata e makko haa azal, kono omo teddini ko seertata e makko jooni jooni. Holko seertata e makko e ɓanndu? Ay leloɗa, poppoɗa puɗal leer, ka debbo ngana mbiɗa aɗa waɗa mbellaha, haa ɓanndu ma leera ɓuttiɗa, norma, mbela ndaarde, mbela yidde. Ɗum aɗa fewna, kono ay pewna ɓanndu ndu haa liiso, cooda tibuuji ma, njagga ɓoccoore, njagga gureliya, njagga ko wiyetee carotte, mélange, piya haa leer, mbiya aɗa foppo, aɗa waɗa leeral, ay ɗum ɗoon mbiɗa kaɗa waɗa. Aɗa itta ɓanndu ma aɗa fewna. Ay ɓanndu ndu ndu leera, ndu moƴƴa, ndu neemo, tan goram, leloɗa maaya. Gila a holliraani yimɓe ɓe, ay wo mudayya'un ma laysa yabrahu ma'ahu. Kono ay ruuhu ma mo ngannduɗaa ko kañum jogii ma aduna e laakara. Ko Allah wiyata, "As-salatu khayrun minan nawmi", ko e ruuhu o e fittaandu ndu o haaldata ɗoon. Kono neɗɗo omo yeebi ɗum. Kono fal mawtu khayrun lil fata min ayshi ayshul bahima. Ay neɗɗo nguurndam ɗam, ɓaade nguurndam makko wuuri ko nguurndam animaux. Woni maana wuuri ko nguurndam mumanteewel. So tawi omo ñaama ko maw ñaago, so tawi ko maw ɓoorno ko maw ñaago, kanko huunde fof alaa ko waawi waɗande hoore makko. Oɗo maayde ɓuri moƴƴude e muɗum, o waasa bonnude ko njogiɗen ko. Fal mawtu khayrun lil fata min ayshi ayshul bahima. Neɗɗo mo nafata hoore mum, maayde ɓurani ɗum. Aɗa sago yimɓe ɓe, ɓe ngarta, nganndan ma aduna o. Yimɓe ɓe, ɓe ngarta e teyde aduna o. Yimɓe ɓe ngarta, nganndan ma e diine l'islam. Paamen enen pop, inna rabbaka la bil mirsad. Allah woy kono mo ngannduɗaa ko gonɗo. Eɗen nganndi Carrefour Madrid, so a dariima Carrefour Madrid, wonaa oto tokooso wirtoto ɗoon, oto mo alaa matricule wirtoto ɗoon, oto nganndan ma baɗɗo bone wirtoto ɗoon, oto baɗɗo jam wirtoto ɗoon, oto président riiwoto ɗoon. Inna rabbaka la bil mirsad. Ay Allah to woni ɗo, bonɗo arat ɗoon, debbo arat ɗoon, cukalel tokosel arat ɗoon, mawɗo nayeejo arat ɗoon, gaynuɗo golle arat ɗoon, mo fuɗɗaaki golle arat ɗoon, dañɗo arat ɗoon, baasɗo arat ɗoon, ɗum woni inna rabbaka la bil mirsad. Allah woni koye tonngorde kala neɗɗo omo fadi ɗum ɗoon. Ɗum woni aduna o e ɓittude, aduna e haamnaade, aduna o e segnaade. Aduna o e ɓittude, e haamnaade, e segnaade. O refti ni haa ceerno men, Ceerno Mouhamadou Mansour Bar, o wi hadde ko haɗa, ɗum koko haɗa. Ay neɗɗo ene waɗa bone, nduttoɗaa mo, conseil mo e bone mo waɗata, mbiya woppu ɗum ɗo frère, ɗum moƴƴaani, woppu ɗum ɗo sœur, ɗum ɗo moƴƴaani, grand sœur, woppu ɗum ɗo, grand frère, woppu ɗum ɗo, petit frère, woppu ɗum ɗo. Ay aan o ɓurata waɗde, alaa ɓurɗo mo e aduna he so, alaa ɓurɗo añde mo e aduna he so wonaa aan. Neɗɗo o ronka yiide ko ñamirtaa mo ko, o yiyata tan ko kaalanɗaa mo ko, kono o yiyata bone mo kaɗantaa mo o. Mboɗo sikki aduna ɓuri añde ma heen ko tato saɗa anndi. Ɓuri añde ma ko fittaandu ma meeɗa fewjande ma ko boni, meeɗa fewjande ma ko moƴƴi. Ɓuri añde ma ko aduna, aduna meeɗa addande ma wutte moƴƴo, aduna addanta ma tan ko wutte bonɗo, so a jaɓi ɓoornaade a perdi, so a jaɓaani ɓoornaade a perdaani. Alhaji Umar wi ɓuri añde ma aduna he fof, ɓuri añde ma fof ko Iblis, meeɗa addande ma nganndan ma programme moƴƴo, addanta ma tan ko programme bon. Aduna o, o wonti pittol, aduna o, o wonti caɗeele, o wonti ngaanuma, o wonti ko ngannduɗaa ko welma fof mbaɗa. O wonti kadi ko njiɗɗa fof kaala. Sa human binni, sa ganndo, sa mawɗo, sa cukalel, kala ko njiɗɗa mbaɗa. Kadi ko nguurndam VIP. Neɗɗo noon, mboɗo sikki mo wuuraani belle vie, so fotaani wuurde nguurndam selfie. So a wii aɗa wuura no ngannduɗaa no Nicki wuurdi ni, walla no Rihanna wuurdi ni, te yumma wonaa yummum Rihanna, baama wonaa baamum Rihanna, galle ɗo koɗɗon ɗo wonaa galle Rihanna. So a wii aɗa fompo Rihanna, ndeke waɗde aan ko a wonata, a jogoraani wonde, mo wii na wona ko wonaani, naamnde ɗe ko jogaaki. Ɗum noon, fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyyahu fi ibtidaihi. Fa nas'alullah bi mahdil karami salatu ala nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi zawil huda wa kulli muslimin wa man bihtada. Salatu rabbi ala muhibbi khairil mulabbi ma salam. Sallallahu alayhi wa sallam.